Jeetataɓere nde eɓe mbiyama Masihu e almuɓe mum ko muslimaɓe ɓe gonno. Nde Isa tini e mumen jeddugol, o wi, "Hol walloɓe am to Allah?" Te hawrayin almuɓe makko ɓe mbi, "Komin walloɓe Allah, amin gongini Allah, te amin ceetto komin muslimaɓe." Altabari ina habrama wonde ɗum ɗo ko diine mo Isa nelira, ko noon o wiyata. Isa addi ko l'islam, wona masiyankagal. E anabaɓe hade mum, kamɓe fof ko l'islam ɓe jeynoratno. Masiyankagal walla yahudagal, masiyankagal e yahudagal koko fekkinda. Am Allah labtini Isa e masiyankagal e ko ɓe gujji hen, ɓe gonti masiyankoɓe ketti hen, te Allah ɓoori ɓe, hono no o laabini Ibrahima cimtal diineji ɗi gona l'islam. Ibrahima ko muslimajo wonno, Isa ko muslim, Musa ko muslim, ko muslimajo, wadde mbiɗa jogini muslimaɓe namna. Holko saabi ɓe noddirani ɓe muslimaɓe? Mate eɓe kiranno on? Ono ngari duuɓi 700 caggal ɗum. Kamɓe gonno addi ɓe noddireɓe muslimaɓe. Hen caɗele nde ɓooyi tawde ɓe jaɓi l'islam. Ɓe wiyete ko muslimaɓe tan. Noddirtene ko l'islamyankoɓe tan. Holko woni caɗele? Holto caɗele wonata? Ko wonde dalilo Allah wonde eɓe noddirteno muslimaɓe. Dalilo Allah hay batte. L'islam wayloto te satoto fawade e tarinde makko, eɓe mbiya l'islam mahira e dow joyi. Ɗum ko ceetora la ilaha illallah wa Muhammadu Rasulullah, juula koora, mbaɗa hajju, ara rokka asaka. Nde tugnirade e won jiyande so tawi muslimajo ko jablinaɗo hoore mo l'islam, nden ɓe noddiratno yahude en muslimaɓe. So tawi koto masiyankoɓe, miɗen mbiya kamɓe koɓe sirkoɓe, min noddirteɓe tan ko sirkoɓe. Nden wadde yahuda koɓe jabeliɓe Allah noddireɓe muslimaɓe. Hoko haɗi ɓe innirede muslimaɓe? Taki on noddirtaɓe muslimaɓe. So tawi aɗa andi muslimaji ko kala jabelaniɗo Allah yeeso mum. Ɗum ko dalilu on jaɓani woɓɓe ko muslimaɓe gasi. Holno ɓe gonirta muslimaɓe ni? Beele ene woodi bindol tarik gotol innirowol yahuda walla masiyankoɓe ene noddire muslimaɓe? E nder temedere adinde, manam haade nde masiyankoɓe mbeeli ɗum. An tedduɗo, hakkunde temedere adinde e ɗiɗi nde sahilan. Beele oɗon jogui bindol walla hayre walla hunde wiyore ko kamɓe goni ɓen haydara. Janggen e golle nelaɓe no masiyankoɓe Antioche noddira. E temedere adinde ɓe noddirteno masiyankoɓe. Te ɓe calaki ɗen inde. Pierre falnori ɗum ni. Nelaɗo Pierre wiyete ko kala masiyanke. Mo nangiraka goyka wala hono ɗum ɗo en. Manam go wayno wonde gujjo, wona ɗum tan, kono so joomum leptama walla rewi e mette batta ko woni masiyanke, woto joomum hersu nden. Waɗani bone. Ɓe kersano ɓe parnori ɗum ni. Kala no ɓe toñiri min e noddirde min inde Almasihu, amin jaɓi ɗum. Eɓe jaɓno noddirede masiyankoɓe. Kono hay goto ɓe noddiraka muslimaɓe. Fenade jeenayi ɓere ni, masiyankoɓe.